أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات الخلود. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ɗen jarna mo kanko Allah, weltano mo. Eɗen seedo ko kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. Eɗen seedo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. En toro Allah yo juulu e maɓɓe, yo juulu e denndaangal ɓeynguure maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe. Yo Allah juulu e kala on iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, ɗen jokkito dars meɗen on ka tafsir e suratu Yunus. Joomiraawo seniiɗo toowuɗo mawɗo on, ɓaawo o soggande en e ngool cortewol, ko hino tindina en woodeede mo e wootiɗugol mo e handugol mo kanko tun e waɗaneede dewal ngal. O soggi ɗon rentinir ɗum en, wota en heɓu battane ko salinooɓe heɓuno sabu salaare maɓɓe. Allah ino hombirana en ngool cortewol e noddugol en fahin e ndaarugol. Ɓaawo o feññinande en peewal ngal ko e juuɗe makko woni, hay gooto waawataa feewude si wonaa kanko Allah o muuyan o tigi. Kono non ɓay a anndaa yarli hiɗa muuyana ka a muuyanaaka, a anndaa ko wirni an ko waɗɗi ma ko ɗaɓɓutugol peewal ngal, jokka ngal, ñiiɓa ɗon, toro Allah, yo taw ko sabu ɗum tagirano, yo taw ko ɗum woni geɓal muɗum. E hoore non ɗum, kala ko ndaaruɗaa, kala ko ɗaɓɓutuɗaa, si a ndaariraali haqqille ɗen, yani haqqille jaɓugol, haqqille jebbilagol, a ndaariraali fii faamugol, fii nafitorgol, nafataa ma kon ko wonɗaa e ndaarude, ɗum e heewugol e muɗum nafooje. Allah wi, "Qul inzuru," o wi, "Qul," wi'u, ƴeeto ɓe, wi'u ɓe, an yo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e kala yottinanoowo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. "Unzuru," ndaare, "ma fi samawati," kon ko woni ka kammuuli e tagooje, "wal ardi," e ka leydi. Ndaare, tiggitee, ndaaron senngo dow mooɗon ɗi kammuuli, e kala ko humpitiɗon maa yiiruɗon gite mooɗon e ko woni ton e ko Allah tagi. Gila e ngu kammu ngu rentuɗen, e koode ko woni ton, e lewru e naange ko yaltata e muɗum, e duule ko jindata, e keneli ko wifata. E ko wonaa ɗum ɗo ko en yiirta gite meɗen, woni malaykaaɓe Allah ɓen ɓe humpitiɗen fii muɗum, e kala ko ganndal ngal humpiti en wonde hino senngo dow ton. Allah wi, yo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yeeto ɓe yedduɓe handugol mo kanko tun e dewal ngal, yo ɓe ndaari senngo dow maɓɓe. Na kammul ɗin tun woni ko faandaa, ko kala ko wontiri senngo dow hoore maaɗa nden. Nde tawnoo non ko kanji woni ton ko ɓuri feeñude, ko ɓurata yi'agol, kanji ɗi jantaa. O wi, wi'uɓe yo ɓe ndaari kadi ka leydi. Leydi ndin kañum kadi wonaa hoore mayri on ɗo tun woni ko faandaa. Ko leydi ndin e kala ko ndi mofti. Tagooje Allah ɗen, gila e yimɓe nanduɓe e maaɗa ɓen, haa e mummunteeji ɗin, haa e leɗɗe, e huɗo, e haako. Aawa ɗum e ko, yani ko neɗɗanke aawi e ko Allah fuɗiniri nii. Ndaara pelle ɗen, ndaara ɗe kaaƴe, ndaara ɗi jooli, Ndaara ɗe ayɗe, ɗe dunkiije, ɗum ɗo fof ko leydi wootiri sertundi noone. A rewa e nokkeeli goo, yaha ko juutata ko njaare tun. Hewta nokkeeli goo, tawa ko leydi koccuri tun. Hewta nokkeeli goo, tawa ko tunte kaaƴe tun. Nokkeeli goo hara ko leydi ɗaatundi tun. Hara nokkeeli goo hara ko aynde, wonde hara ko boowal, wonde hara ko pitaaji sukkuɗi. Ɗum ɗo hay huunde e muɗum waɗa hoore mum non. Yeƴƴitoɗaa, ndaara ɗan ndiyan, gila e ɓuloy haa e cankoy tosokoy haa e canɗi njani haa e ɗe maaje. Lewñuɗe e lanɗuɗe, fow e muɗum. Ndaara mummunteeji ko Allah tagi waɗi nder ton e jawle ko woni nder ton. E laaɗe ko woni dogude e hoore muɗum e hakkunde ɗen mollooɗe ɗon. Sa ndaari nde tagoore Allah, a yi'ay wondema hino woodi ko woni e yuɓɓindirde ɗum ɗo. Warruɗo ɗum ɗo ni, naange no yalta, yaha haa mutoya, nde arta kadi janngo, lewru no yalta, yaha haa mutoya, ndu feeña kadi janngo, jemma on naatay, a nantaa hito. O e niɓɓutugol mum, o naatay hay a so'ata. Ko tuma accuɗaa yiide yeeso ma ko laaɓi, o wi'a jaka niɓɓino. Ñalorma on feeñay, a nanataa hito. Si ampoule wottere sumi ɗo, fii yo nde watte, bruit waɗay. Noddane en électricien. Ɗon jogi numéro kaari, noddane en kaarijo. Mouvement waɗay si ampoule nde watte. Hara ko wottere. O ñalorma ngenange hentinooɓe yaasi on ɗo fow, ɗum ɗo feeñay, hento, tawa a nantaa hito, hay a so'ata. A wayrano niɓɓi ko tuma ɓantiɗaa tawɗaa a yi'ino yeeso ma fow, wi'a jaka ñallino. Ma tuma nange muusi ka hoore ma, o wi'a jaka ñallino. Jemma yahataa ɗiɗi tati hara ñalorma araali. Ko jemma ara, ñalorma jokka ɗon. Sa ndaari ngun ndungu, si ari ndiyan ko saaƴata, jooli no ila haa heewa. Si woni ɗan ndiyan helti, yoori, lendi yoora haa purkito, haa wona condi, haa wona nduggu. Ɗi alhaaliji ɗan ngurndan, bal sa ndaari wonki maaɗa kin, ɗaanagol ma e finugol ma, ñaamugol ma, on ñaamete, a ñaamay ko wuli, ñaama ko ɓunni, hawtindira ɗum fow e reedu ma ko yoori e ko ɗaati, ɗum fow munco nder ton, kum bee haa ka haani yahude, ko haani yaltugol kon kadi yaha yalta hara no newi hay a so'ata. Sa ndaari ɗum ɗo tagu Allah ngun, ka yeƴƴitorɗaa wo, a yi'ay ko ŋalɗini, a yi'ay ko hawni, a yi'ay ko yawti haqqille neɗɗanke. Waawiima heññidugol e muɗum o jebbilaare. Sabu a yi'ay wondema ko woni e yuɓɓindirde ɗum ɗo kon, on hino ton, on hino wooda. Ɗum ɗo hay huunde wonaa ko woni e waɗude hoore muɗum. Ka tawi ɗon an e hoore ma wonaa an woni waɗande hoore ma ɗi piiji ɗo fow, ko non ɗi luttuɗi ɗo fow, kañum kadi e tagooje, hay huunde alaa ko waɗande hoore mum. Yiltoɗaa non wi'a no woodi ko woni e yuɓɓude ɗum ɗo, ko jogitii ɗum ɗo, ko kippi ɗum ɗo. On o alaa nanndo, o alaa yeruujo, o alaa fotoro, o alaa diisondirteeɗo, si fii honnon anndinte ɗum. Hara naa ka binndi taho. Ndar luutondiral alaa. Luutondiral alaa e fiyaake aduna on, fiyaake ngurndan ɗan. Holli wondema wonɗo e fewjude on ko gooto. Jeyɗo ɗum ɗo on ko gooto. Wonɗo e moƴƴinde ɗum ɗo on ko gooto. On ɗon ko on woni haanaaɗo waɗaneede dewal. Ko ɗo haqqille neɗɗo on duwaa mo soggude, duwaa mo naɓude. No ɗuuɗi ka aayeeji Alqur'aan ka Allah wi'ata yo en ndaaru tagooje makko ɗen. O wi nokku goo, "Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay." On ɗon aaya e oɗo no nandi haa no mofti tagooje ɗen fuu. O wi nokku goo, "Falyanzuril insanu ila ta'ami." Neɗɗanke o yo ndaari ñaametee makko on. Honno o ñaametee ma woni heɓorde? "Anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba." O wi, "Mata'an lakum wa li an'amikum." Dari ndu ñandu ma, Allah o wi himo saaƴinde ndiyan ɗan, o feera leydi ndin, o yaltina e mayri gabbe e leɗɗe e huɗo e haako, o janti ñaameteeji ɗi wonki yiɗi, tamaro e raisin muɗum e kala ko nantata e ɗin nooneeji. O wi ɗum ɗo fof ko neema moɗon, onon e mummunteeji moɗon. O wi nokku goo, "Falyanzur al insanu mimma khuliq." Neɗɗanke ndaari ko e honɗum o tagaa. Honɗum woni lasli makko? Khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Sa ndaari tagu Allah ngu, a yi'ay woodere Allah, yi'a mbawdi makko, yi'a mawnugol gandal makko, yi'a tiiɗugol kattane makko e yaajugol yurmende makko. Yi'a wonde ko kanko tun ko o bajjo. O alaa mo o hawti fewjoore nden. O alaa mo o hawti jeyugol nde tagoore. Ka yi'uɗaa ɗum ɗon, ko ɗon haanuɗaa yi'ude, alaa mo o haanaa rewideede e muɗum. Kanko tun haanaa reweede. Ko ɗum woni faandunde ndaarugol ngol. Amma si woni a ndaariraali non, a ndaariri tun ittugol kumpa, a ndaariri fii ɗaɓɓutugol ella, fii yuwugol, fii jalkitugol, a wa'ay non. Ko ɗaɓɓuɗaa nder ton kon, ko ɗum heɓataa. Sa ndaariral fii ya faamu, a ndaaray haa ronka lutta e jilɓaye. Lutta e jilɓaye. Ko ɗum Allah wi, "Wa ma tughni al-ayatu", nafata maandeeji ɗin. Ay, ɗe aayeeje ɗo ko maandeeji tagoore Allah na, yani maandeeji tindinayɗi woodeede Allah e wootuɗugol mo ngol, ɗin maandeeji. Wan nudhuru, e waajuuji ɗin ko annabaaɓe ɓen addi kon, Alqur'aana on e sunna on, wonande en e ɓeya annabaaɓe ko addannoo moftaaji muɗum ɗin. Allah wi ɗum ɗo nafata an qawmin, wonande yimɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinaa. O ndaarugol ɗo ko nafata o ko gomɗinɗo on, sabu ko on wondi e jebbilaare. Mo gomɗinaa on ko goɗɗum goo kanko haray o faandi. Kala non ko faandiɗaa harana peewal haray a perdi. No woodi heferaaɓe ɗaɓɓitireeɓe ɗi piiji kumpa fii tun yi'ugol. Ɓe ɗaɓɓitale haa ɓe yi'a, ɓe qirro kadi. Kono ɓay tun na peewal ɓe ɗaɓɓi e nder muɗum ɓe feewirta. Ɗaɓɓirɗo peewal ɗon, aya Qur'an gooto si janngaama e makko, o yewtaama ko aya on firi no yoni mo ko gomɗina. Sahabaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi o nanno Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jannga, "Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun." On, si tawi jillondiranaa lan, o ar, emo arde Makka, kuffar Makka no wasondirno immingol sukaaɓe muɗum ya jooɗo ka dambuɗe Makka, ka naatirɗe. Kala koɗo janano wonɗo e arde, o wiya mo, "Awa, haray meɗen mari ga feetuɗo, meɗen mari ga mbileejo, na ya heɗo mo few. Sa heɗike mo tun, haray o naɓorima. Lekki ma kin fof, na ya heɗo mo." O wi o ƴetti lincum, o waɗi ka noppi makko, o uddi noppi ɗin. Fitta o nanu on ɗon ko wolta kon. O waɗi o naati mo wangaade ka suudu Kaaba. O nani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jannga Alquran, no jannga Suratu Tur. Kono o, yani, anngal nanugol mo ngol na few, mo wippaade seeɗa. Qur'an, siɗa faama haala mum kan, sino wooleede tun, nooru ma nu yaha e mum. Feere o alaa. Ko ɗum siɗa janngude, ɗa rewtaade, ɗa janngude binndi ma, goɗɗo no moggo maɗa no janngude, si to makko ngon toowi tun, o jiiɓay ko janngata kon. Noppi ma ɗi yaha e ko janngata kon. Ko non, be hara a alaa faamude hay fuy, ɗon no gasa tampinta mba sinaara o sonku. Sonko ngon tampina. Kono siɗa faamude, si tawi ɗum ɗa nande ko wolta kon, a pottoto mo jooni, fii noppi ma ɗi woni yere ko janngata kon ɗum. E nder ko woni mo wippagol kon ka noppi, o nani Nulaaɗo wiya, "Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun, am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun." O wi ɓernde makko nden eɓɓinde nde wiirata nde sorto ka becce makko. Hakke ko andi pellet, wona e mere woni ko taga. Wona ni tun o wodira, ɗum himo andi ɗum. Himo andi wona kanko tagi hoore makko, o taga hay e hunde. Himo felliti leydi e kammu, wona kanko tagi ɗum. O, himo andi kadi ala tonowo hondu e tagore nden fof, ɓe ko yirenti kon fof wiya o kañum tagi ɗum. Tawi luttasi wona yo qirro taguɗo ɗum on ko on hana rewede. Ɗum woni sabu naati l'islam. Idan, jentorɗo on fi yo yi'u goonga, o nafitoray. Amma jentorɗo on hara naafi peewal, o nafitorta ko hujja tu woni ñiiɓude hoore makko. Tawa yeeso Allah o wi'oyta, "Mi anndaano, ma hewtaano lan, ma mi nanaano." Ko ɗum Allah wi'i, si woni goɗɗo e heeferaɓe ɓen ari kama fattike ma, wernu mo haa o nana aayeeje Allah ɗen no jannge. Hatta yasma'a kalam Allah. Refti wallu mo haa o hewtoya nokku ka o hooli. Hujja o ñiiɓi e hoore makko. Nde ɓe lanndino aayeeje, ɓe lanndi, ɓe lanndi, ɓe lanndi, ilinan men canɗi, Fuɗinan men leɗɗe Makka, waɗan men safa kanŋe, waɗan men ɗum ɗo e ɗum ɗa, addan men ɗum ɗo, a ƴaway ka kammu, adda, adda. Allah wi ɓe, "Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim." E yonaali ɓe wonde men tippini e maɗa deftere nden, ɗum ko o Alquran, nde hino jange e maɓɓe. E nde yonaali ɓe ko ɓe yi'ira gonga ka ɓe on ɗaɓɓude kan, so tawi ko gonga ɓe faandi. Wallahi no yoni, en toro Allah faamin en nde. Ala ko neɗɗo, ka neɗɗo ɗaɓɓa peewal haa hewti deftere Allah nden. Ko lutti kon fof ko ya ɓeyditor, sabu kayre nodduma e mum. Darugol kammu e leydi e ko tagooje Allah, ko Alquran on nodduma e muɗum. Sa jangi o aya jara hay ya ndaru, hiɗa andi ko on kammu e leydi, ɗa andi ko on ndiyam, ɗa rentita, a yino tagooje Allah ɗen. Ko ɗum waɗi yi'owo yani gite, yi'ande gite e bunɗo no fota ter e naftorgol aya on. Iɓe fota ter. Si tawno, yani, ko ma tun yiɗa gite ɗen, harayno bunɗo on naftortano ɗe ayaje nodduɗe e darugol. Bunɗo kañ kan no andi ko woni e ñamude, mo andi honno ɗum heɓori wano an yi'o on, yani, andirɗa non. Idan ko ɗum waɗi, si Alqur'ana on, yani, ko etiɗa ya faamu mo, etiɗa yo wonu ka ɓernde maɗa, ya waawu huɓinagol maanaji makko e faandudeji makko, a fanɗi peewal ngal fof ko ɗum woni. En toro Allah, Allah yeɗu en. Fa hal yantadiruna, yarli ɓe hino habbi, hara ɓe no habbi, illa mithla ayyami alladhina khalaw min qablihim. Si wona sifa ñalɗi ɓen feƴƴunoɓe ko attiɓe. Ɗo ko ɓen tawɓe Allah no andi ka gandal muɗum ɓe gomɗinta. Ko wi'ugol ɓen hay ɓe ndaari honɗum de, hay ɓe addana honɗum de, hay ɓe holla honɗum de, kamɓe on gomɗinal alanaɓe. Ɓe wi'aɓe, "Innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun." Ɓen ɗon ko habbi wo, ko ñalɗi arno ɗin e ɓeya. Ñalɗi halakuye, ñalɗi lettede. Ɗum non woni ka aduna ɗo, Allah waɗi ɓe ɗum, awa, ma ko tuma o ƴettiti wonkiji ɗin, ɓe tawoy mo ka lakara, gila ka ɓe wattina ka gaburu maɓɓe. O wi, "Qul", wi'u, "Fantadiru", abbe, "inni", min, "ma'akum", miɗo wondi e mon, wondigal ngal ɗo na hawtugol haaju. Awa min kadi miɗo e ɗum, "minal muntadirin", miɗo jeya e ɓen habbitiɓe. Ay, hiɗen hawti ɗon, en fof habbo ɗen. On habbaaki si wona sifa ko heɓuno ɓeya kon e letto e heɓu on. Imma saƴinede kaaƴe e hoore mum, ma leydi ndin feere une nder ton, ma ca'e mum waylite, ma noone e lette ko Allah lettirno attinoɓe. Ala ko habbi ɗon si wona ɗum. Min kadi miɗo habbi fodaari Allah ndin. Wondema goonga kan ka ñiiɓay, goonga kan ka foolay. Wotinɗinɓe mo ɓen ko kamɓe jeyi battane moƴƴo on. Ko ɗum woni, "Inni ma'akum", min miɗo wondi e moɗon, "minal muntadirina", miɗo jeya e ɓen habbiɓe. En fof habboɗen. Summa refti, si ɗum non ari, "nunajji rusulana", men danda nulaaɓe amen ɓen, "walladina amanu", kañum e ɓen gomɗinɓe. Ko ni woni aada Allah on. Si woni o yeddama, yeddugol ngol wayi wa si ñiiɓay, o holla ɓe ko gonga kan jeyi cakkitte ɗen, o adda lette ɗen. Si lette ɗen ari, o wi o danda non on say nulaaɓe makko ɓen, kañum e ɓen gomɗinɓe iwtiri ɓaawo maɓɓe, jokki ɓe e peewal ngal e gomɗinal ngal. Kadhalika, ko wano non, ay ɗum ko aada Allah non, ko mboodi makko, ko o woowi waɗude e moftaaji feƴƴunooɗi ɗin. Ko wano non, "haqqan alayna", ko goonga e hoore amen, hino waɗɗi e hoore amen, "nunjil mu'minin", men danday gomɗinɓe ɓen. Ko waɗɗi e Allah, ko yeru ko Allah waɗɗini e hoore mum wo. No jeya e muɗum dandugo gomɗinɗo, hiwugol mo, reena mo, foolina mo. Gomɗinɗo o foolay, wonde o foolay hara o maayino. No woodi karamkoɓe immi, ɓe waɗi da'wa, fewndo ka shirk sakiti, ka bid'a sakiti, ka fi sunna wolataaki. Ka fi sunna niɓɓiti few. Ɓe immi, ɓe janni, ɓe waaji, ɓe noddi, ɓe yangi, ɓe songi. Haa Allah ƴettiti ɓe e ɗum. Sunna feeñaali. Kono e nder ɗum, tawi ɓe heɓi gooto ɗa jaɓuɗo faami, Gooto to jaɓuɗo faami, gooto to jaɓuɗo faami, hay fii maɓɓe fayda feeñaali. Ɓen immo jokka laawol sheekhu muɗum on, noddugol e jannugol e waajagol. Hari ko gooto, jooni woni tato. Ɓen tatoɓe, si gooto ɓe heɓi kañum kadi tato, haara woni jeenayo. Ɓen ɗon jeenayo, si gooto ɓe heɓi tato, saare nden fof jalba, nde jalbira sunna e tawhid. O ceernoojo feƴƴinɗo ɗa, arnooɗo wurniti ɗum, ko on fooli ɗon, o maayino le. Na ko ɗum waɗi an wakkilo tun, laɓɓinana Allah. Wakkilo, laɓɓinana Allah, laaɓana tagoore nden. Na ya haɓɓitu ko be an tigi yi'a fewndo ma. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko mofte maɓɓe ɗen fooli kon, feeñi kon, saakiti l'islam, sahaabaaɓe ɓen ko saaki kon l'islam ɓaawo maɓɓe. Ka yaajugol territoire no yaaji ɓuri kamɓe ko ɓe waawi waɗde kon e zaman maɓɓe on. Kono kon ko waɗa ɗon fof ko kamɓe waɗi. Sabu kamɓe noddi ɓen ɗon sahaabaaɓe haa ɓe jaɓi, elti ɓe, suusini ɓe jihaadi, ani ñinni ɓe e muɗum. Idan, dandeede nden, gomɗinɗo on yo dande, yo foolu, ɗum ɗon Allah o wi'i himo waɗɗini ɗum e hoore makko. Idan no tawa e ko foolirte gaño, wonugol gomɗinɗo, wonugol jiyaaɗo Allah. A foolay, imma foola fewndo ka wuurɗaa ɗon, ma foola ɓaawo a mayde. Batte maaɗa on, iwtirɓe ɓaawo maaɗa men, ɓe foola. Allah wi, "Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli." O wi kanko Allah o windi wondema o foolay kanko e nulaaɓe makko ɓen. Ay nulaaɓe ɓen e iwtirɓe ɓaawo maɓɓe ɓen. O wi, "Wa inna jundana lahumul ghalibun." O wi tabitino konu amen ngun ko kamɓe woni foolooɓe ɓen. Ɗum non ko fodaare nde tultata. Lutti non a yi'ira gite maa ɗen ka a yi'irtaa ɗe. Kono non waɗay, wallahi waɗay. Goonga kan ka foolay. Wootinɓe Allah ɓen ko kamɓe jogii battane moƴƴo on. Qul wi'u, ya ayyuhan nasu. Taban ɓaawo ka goonga ɗo fof feññineede, ɗi hujjaaji ɗo fof ñiiɓude, ko waawanɗa goɗɗo ko haa e nokku, si hewtii nokku goo, on waynondiray. Waynondiral ngal no fuɗɗaade. Ɓaawo ɗum ɗo fof feeñude, tawhid laaɓi pos, ngol cortewɗa huunde accaali. Ko wiyetee tawhid, ko wiyetee wootinɗingol Allah, laɓɓinana mo, waɗa ngurndan muɗum ɗan fii makko kanko tun, laaɓi pos. Jon lutti wonaaɓe wolaneede ɓen, ɓe jaɓay ka ɓe feŋoto e fenaande nden, ɓe saloo jokkugol goonga kan. Hannde kadi ɗon ko ɓe woni suɓanaade hoore muɗum. Qul wi'u ya ayyuhan nasu, hey ko onon yo yimɓe. In kuntum, si woni on laatike fi shakkin, hiɗo e sikkitaare, hiɗon e sikkitaare, min diini, e diina an kan, yarli ko goonga ka wona goonga, yarli ko ka Allah iwri ka wona ton, sabu hari heeferaaɓe ɓen ɓe wonaano e konngol gootol. Bal qalu adghathu ahlamin, bal iftarahu, bal huwa sha'ir. Dari yeddondiral. Woɓɓe wi'i ko cono cana koyɗi, Muhammadu ko so ɗaanike o heɗa cono cana wara e wola e hoore meɗen. Woɓɓe wi'i ko kanko fefindi ɗum sincani hoore makko. Woɓɓe wi'i ko yuɓɓowo gimɗi. Honno e mum woni goonga? Fof ko fenaande. Ko ɗum Allah wi'i, "Fahum fi amrin marij." Hiɓe fiyaake jilɓuɗo. Hay huunde laaɓanaaɓe. Idan, Nulaaɗo maaki, si tawi haa jooni e hoore ko ko laaɓi ɗo fow, ko ko feññinaa ɗo fow, hiɗon e sikkitaare e laaɓugol, sellugol, goongugol diina an kan, fala a'budu, haray dey annde min mi rewata, alladhina, ɓen, ta'buduna, ɓe hiɗon rewa, min dunillahi, ko wona Allah. Ko neeɓuɗon salaade, ko neeɓuɗon sikkitaade, min mi yahataa mi tawta on. No way ko Allah wi kon, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun." Ko gootum. Walakin, kono ko woni, a'budu, ko mi rewata, ma miɗo rewa, Allaha, Allahu on, alladhi, on, yatawaffakum, mo hino ƴettita on, ɗo ko kamba e hulɓingol. Ko wi'ugol ɓe ko neeɓuɗon ɗo, ko neeɓuɗon e laamu e dundarankeyaagal e neemaaji aduna e salaare e ƴaggere e keeferankaaku, on sakkitoray maayugol. Si on maayii, ko ka Allah ruttotoɗon, hettoyo njoddi kuuɗe ɗe wonɗon e waɗde ɗen. On mo tawoyton ɗon, on yoɓoyoowo on ɗon, min ko on woni ko mi rewata. Si woni haloore hino e mooɗon ko fanɗi woo, onon kadi ko on ɗon haanɗon rewde. Wa umirtu, mi yamirama, an akuna, nde mi latoto, minal mu'minina, jeyaɗo e gomɗinɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni ko Nulaɗo sallallahu alaihi wasallam yamira. Wa an, mi yamirama kadi wondema aqim wajhaka, ñinnu yeeso maɗa ngon, liddini, wonande diina kan, ay fiɓo e diina kan, tamoɗa e makka, ñiiɓa e makka. E hoore ko ñiiɓata e makka kon, hanifan, wona wotinɗinɗo Allah. Al hanifu huwa al ma'ilu min ash-shirki ila at-tawhid. Al munharifu min ash-shirki ila at-tawhid. Ko on iwɗo e kala shirk, o ñii'e muɗum few, ari ñiiɓe tawhid on. Ko ɗum woni al hanif, ko ɗum woni al muwahhid, wotinɗinɗo Allah. Ñinnu yeeso maɗa ngon, liddin, wonande diina kan. Ayi, e makka kanka tun, tawa kala gollal ngal waɗata, koye taw diina kan no jaɓi gollal ngal, no yaani. Kala konngol ngol wowlata, koye taw diina kan no yaani yo ngol konngol ɗon wowle. Kala ko yiɗata, ko sabu l'islam no yiɗi ɗum. Kala ko fiɓata, ko taw ɗum islam, islam no sellini ɗum, no qirri ɗum. Hay ko accata kon, koye taw ko ɓay islam no haɗi ɗum, no harmini ɗum, ma no añi ɗum. Accira sabu ɗum. Añugol maɗa hunde, koye taw ko sabu islam no añi nde, añande. Ko ɗum woni, yani, waɗa ngurdam maɗan diina. Allah wiri non, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah." Ko ɗum woni ñinnugol yeeso muɗum e diina kan. E hoore kon ko ñiiɓata ɗon e makka, hanifan, wona wotinɗinɗo Allah. Na sumaye si naati ko tuma shaykhujo on yani wo si hoora. A hoori, a ñiiɓi e diina kan ka korka, kono na a wotinɗina, nafata. Na yo taw julde nden kono shaykhujo on sar'iniri non warrata. Koye taw ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sar'iniri non kamɓe ñintinta. Koye taw diina kan a mara ɗiɗo mo ƴettaka e juuɗe mum, ko goto pet Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. On wuuri daali a janngaali e juuɗe makko, batteji makko ɗin no egga, no filla, yo taw ko ɗin ɗon iwtirɗa ɓaawo mum. Hiɗa yiɗi hunde haa annda hinde luttondiri e sunna, yo taw nde woni ko ɓurɗa añude. Hiɗa añi hunde haa annda yaka kon ɗo woni sunna on, yo taw gila ɗon ko ɗum ɗon ɓurɗa yiɗude. Neɗɗo on ko ni o haani wonirde ka ngurdam makko. Haray a ñiiɓi e diina kan, a woni woftinɗinɗo Allah. "Wala takunanna", wota laato dey ko satti, wo ko satti minal mushrikin, jeyaɗo e ɓen shirkanoɓe Allah. Wona shirku njano yaltinowo e diina on, wona shirku tosoko on, bonnayɗo golle on, wona shirku suuɗiɗo on, fawayɗo ma bakkatu. Shirku on ko ni ko none tati. Njano on, on ɗon o yaltinte ka diina few, waynondira e ko wiyete l'islam. Tosoko on, kala ka waɗɗamo ngal gollal ma ɗon ngal boni, a mara joddi muɗum ka Allah hay fus. Ɓurɗo fanɗude on suuɗiɗo on, on ko hasi kon ko konnguɗi, o ɓuri ɗuɗde muɗum. On ɗon ko o fawete bakkatu. Wano wiigol, "Masha Allahu wa shi'ta." Wano wiigol, "So wonano Allah e kaari nu." Sifa ɗin konnguɗi. Donc, o noon e shirku non, fawete bakkatu, yaltintama non ka l'islam. On noon e shirku ɗon fof non, Allah wi wota jeyo, wota jeye e yimɓe makko on, "Wala takunanna minal mushrikin." "Wala tad'u", wota noddu, ko ɗon wota rewu, "min dunillahi", ko wona Allah, "ma la yanfa'uka", konko nafatama. Aya on tindi non nde kala ko rewɗa hara wona Allah, ɗum alanama nafa. Na nafugol ma fii a rewi ɗum, yani yoɓe njoddi, wona waɗangol ma nafoore goo e nafooreji ɗi haton jinɗa. A mara hay e gooto, hay e huunde ko wawma nafude si wona Allah subhanahu wa ta'ala. "Wala yadurruka", hara kadi lorratama. Wota rew hay e huunde ko wona Allah, konko tawi nafatama, lorratama. Nafatama si a rewi ɗum. Lorratama si a rewali ɗum. Wawanama hay e huunde ko sifori ni, wota rewu ɗum. Kala ko wona Allah ko non sifori. Kala ko wona Allah. Wawanama nafa hay hunde, wawanama lorra hay fus. Kala ko goɗɗo lorrir ma, ko Allah muuyi e hoore ma, hoddiri e hoore ma, waɗi mo sabu yo lorre. O woni sabu bonɗo o rondo bakkatu. Kala ko nafa mo heɓuɗa, ko Allah nafirma mo. Kala waɗanɗo ma nafa, hewtinɗo ma nafa, hewtinɗo ma moƴƴere, ko Allah woni ko yeɗuma nden moƴƴere kan nafa. On ɗon o wonu sabu o hewtinma ɗum. Ko Allah woni ko okkuma on nafa waɗi mo sabu. Si Allah muuyano, o wawata waɗude. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, nyande go heɓe waajo Ibn Abbas. Ɓe wi, "Ista'in billahi wala ta'jaz." Fawo e Allah hooloramo. Wota ronku. Wigo wota ronku, yani, tawi mi ronku, wakkilo, waɗa moƴƴere nden. Woni ko dewal, woni ko golle fiyakuji aduna. Ko moƴƴi kon wakkilo. Ɓe maaki e hoore ɗum non, andu si mofte ɗen fow tummodiri fi nafirgol ma hunde nde Allah windanano ma. Ɓe watama nafirde si wona ko Allah windanno ma. Mofte ɗen fow. Si woni mofte ɗen fow wawata ko honno gorol ma wawi. Honno nene gotoɓe ma wawi. Ko Allah muyanano ma. Hay e hunde ɓe wawata. Ɓe maaki andu kadi si mofte ɗen fow moɓodiri fi lorrirgol ma hunde nde Allah windali e hoore ma. Ɓe wawata ma lorrude si wona ko Allah windi e hoore ma. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Karambi ɗin ɓantanoma, ay windanoma, ɗeri ɗin yorino. Ko windano ɗon yori kon, ko ɗum ɗon tun. Ka nafawo, ka lorrawo. Ɗum ɗon fof non, ko ma Allah, ɓawo o andude fi mum o windi, ko ma kanko Allah o tagan nen hunde. Ko ma o yana yo ɗum waɗu, na ɗum waɗata. Ɗiɗo nayi ɗi timma. Ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalqun. Allah waɗata si wona ko andi fi mum, ko o windi ka lawhi mahfuz, ko atti o tagude tagore nden, o taga hunde nden, o yana yo nde waɗu, non si waɗa. Kala ko heɓuɗa e nafa, ɗum ɗon rewi ɗi étape ji ɗo nayi. Kala lorra ko heɓuma heɓi ɗi étape ji ɗo nayi. Kala ko wona Allah, wawanama nafa hay yeru ka meselal tuggoto. Kala ko wona Allah, wawanama e lorra hay yeru ka meselal tuggoto. Ko heɓuɗa wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, ɗa haani mo jarnude weltanomo, embere fofango maɗa ngo foddayɗa fofude. Yettu Allah, alhamdulillah, jarnamo, seninamo, mantamo, rewamo, ɗigganamo, wona jiyaɗo ka o ɗaɓɓuma ɗon, waɗamo jeyɗo ma. Allah wi, "Fa in fa'alta," si woni a waɗi, honɗum, rewugol ko wona Allah. E hin hiɗa andi ɗum alanama nafa, alanama lorra. Ma e hin ko gonga, awa an hay se anda. E hin ko gonga, no tabiti. Wondema konko rewɗa ɗon, alanama nafa, alanama lorra. Fa innaka, andu de hare tabitino ma an, idan on say, ɓawo a wadde ngal dewal, la min adh-dhalimin, ko a jeyaɗo e toñuɓe ɓen. Toñi hombo? Toñi hoore ma. Toñi hoore ma. Talla lakke muɗum fof ko an. Allah wi, "Inna shirka la zulmun azim." Tabitino shirku on ko toñe mawɗo. Haray neɗɗanke en ko yo woɗɗito shirkal ngol Allah subhanahu wa ta'ala. Si ɗa faala malore, ɗa faala ɓuttu e teddungal, a wonay wotinɗinɗo Allah. Wotinɗina Allah e hewre sobe, e hewre gonga. Ka finde maɗa, ka konguɗi maɗa, ka dewe maɗa, taw hiɗa wotinɗini Allah subhanahu wa ta'ala. Seede alanama nafa si wona Allah, alanama nafa, wawatama kadi hoddirande lorra si wona Allah. Allah no fensita ɗum. O wi, "Wa in yamsaska Allahu," si woni Allahu on memirima bi durrin lorra, o janɗiwo, o fanɗiwo, o feeñiwo, o suuɗiwo. Ɗiɗo fof no woni. Neɗɗo wonde no heɓa lorra njano, no wonde mo heɓa lorra toso, wonde mo heɓa lorra feeñuɗo, wonde lorra o hara no suuɗi, kanko tun so'ata fi mum. No wa'i wo, no wa'i ko lorru ma wo, ko lorru ma. Wonde kaka ɓandu ma, wonde kaka jawdi ma, wonde kaka ɓiɓɓe ma, ka ɓeygure ma. Eh? Lorra kan no ka sifori wo, si Allah meminirima ka. Hollita wonde wawatama hewtinde lorra si wona Allah. Ay, o wi, "Wa in yamsaska Allahu." O wi dali, "Wa in massaka durru." Ha jiɓoɗa, ha wa'a wasi a yi'ay wonde no iwrato, iwrato, iwrata si wona telen ma Allah. Kanko to wawi hoddirde ɗum. O kanko non Allah, si woni o meminirima lorra, fala kashifa lahu illa hu. Ala ko hino itta kan lorra si wona kanko Allah. Kanko tun wawi townutude ɗum, Itta ɗum. Woni o ittir ɗuytugol, woni o ittir mehugol few naɓa. Woni o ittir lontinangol ma lorra goo ɓurka kan ɗon fanɗude. Woni o ittir lontinangol ma nafa. Noone ittugol ngol fow, alaa ko waawi ɗum si wonaa kanko tun Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yuridka bi khairin, si wonii le kadi o faaliraama ma moƴƴere, o faalaama moƴƴere, o faalanaama ma moƴƴere, kanko Allah, o eɓɓii waɗangol ma nafa, woni ko cellal, woni ko jawdi, ko juutu balɗe, ko ɓeynguure ɗiggunde, feewuɓe, ko jaahu, ko teddungal, kala ko wiyetee nafa, kala ko wiyetee moƴƴere. Allah o wi, si woni o faalanaama ma ɗum, ɗo kadi nde njanɗi wo, nde fanɗi wo, nde feeñi wo, nde suuɗi wo, fala radda li fadlih, alaa ko hino rutta ɓural makko ngal kanko Allah. Wowɗo wiide ɗum waɗata alaa. Wono wi non surat Fatir, "Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha." Kala kon ko Allah udditani yimɓe ɓen e yurmeende makko, alaa ko hino jogoo ɗum, wi'a ɗum hewtata, salo. "Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di." Kala kadi ko o jogii, o wi, "Ɗo ko haa ɗo, yoni mi acciri ni." Alaa kadi ko hino accita ɗum hewtina tagoore nden so ɓaawo makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O wi ko Suratul An'am, "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir." Si woni o meminiima moƴƴere, kanko Allah ko wooɗo kala huunde. Holli wondema rutto e makko, ɗaɓɓir mo kanko tun, hoolor mo, hooloɗaa mo, yondinoraa mo, yaakitoraa mo. Ɗo o wi, so faalanaama ma moƴƴere, alaa ko ino rutta ɓural makko ngal. Holli wondema kala moƴƴere nde heɓuɗaa, ko Allah woni ko okkuma. Okkugol ma ɗum ko immorde e ɓural makko kanko Allah. Moƴƴere nden ko ɓural. Ay, na coggu hay huunde o waɗan ma, o yoɓu ma. Ko dokkal tun, ko moƴƴuki makko tun kanko Allah, teddungal makko kanko tun woni ko o okkir ma. Nde wonde non, hara hiɗa handi e mum, nde wonde hara a handa. So ni ko a jeyaaɗo ɗigguɗo, hara hiɗa handi. Na handugol coggu golle ma ɗen. Ko handugol sabu ɗiggalngol ma Allah, sifarugol ma ɗiggindi. So woni ko amo ɗiggana Allah, hara a handa, kono Allah jarriborte, jarribore jeyaaɗo mum ko faala o. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o wi, alaa ko ino rutta ɓural makko ngal. Yusibu bihi, himo meminira ngal ɓural makko, nden moƴƴere makko, man yasha'u, on mo o yiɗi, min ibadihi, e jeyaaɓe makko ɓen. Yiɗi on ɗo, no wona yiɗe shar'i, no wona yiɗe koddoruye. Si woni ko aade moƴƴo on, moƴƴere nden hewti, haray no moftitode ɗi ɗiɗi non. Ko mo Allah yiɗi, hoddirani. Mashi'a on ɗo no mofti ɗi ɗiɗi non haray. Si woni non ko aaden bonɗo, kefeero, bandi salte, fasiqiijo, heɓi moƴƴere nden, ɗo haray mashi'a on ɗo ko mashi'a kawniya, wona mashi'a shar'iyya. Sabu bonki makko kin Allah yiɗaamo. Kono yiɗi on ɗo haray ko on mo o hoddirani. Hino fira ɗi ɗiɗi non. Sabu na mo Allah okki teddungal aduna e jawdi aduna e laamuji aduna wo o yiɗi koy. Na ɗum Fir'auna en heɓatano e huunde ɗum. Mo Allah wi kañum tigi qirri wonde woni ko bonɗo, innahu kana minal mufsidin. Innahu, o wi, ko non tigi le, o wi, innahu kana minal mufsidin. O laatike ko aaden bonɗo, ko bonnowo. Wa huwa al-ghafuru, ko kanko Allah woni on yaafotooɗo, ar-rahimu, yurminoowo jiyaaɓe muɗum. Kanko Allah, ko kanko woni on yaafotooɗo, yurminoowo jiyaaɓe muɗum. Hombirgol mo aaya on yarluye e yurmeende, ko wi'ugol wondema lorra ko wonma heɓude kon, na hay ko handuɗa kon fow wonma heɓude lorra. Sabu Allah ko yaafotooɗo, yurmeteeɗo. Wano wi'ir non nokku goo, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Sabu so wonano muññotooɗo, muññi ko ɗuuɗi kon, so lettirino ma bakkatuuji maɗa, faggitanɗe maɗa ɗen fof, fii ma bone no halkoɗa heña. Kono so a yii hannde ɗa nawni, janngo ɗa ndikki, hannde no faaɗi, janngo no yaaji, Hannde no newi, janngo on satti, ko ɓay Allah no yaafaade ma ko ɗuuɗi kon, ɓuri ɗuuɗde kon. Hara o jonnite no fow, hay no fii ma bonino. Ko ɗum o wi, "Walaw yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba." O wi ha, kanko Allah hara o nangino yimɓe ko ɓe faggiti kon. Ko waɗɗa o yoɓe ɗon, ko waɗɗa o bone o yoɓe ɗon. O wi memminotengel hay gotel o accatano ka hor leydi ɗo. Fow o halkayno. Toro Allah yo yaafo en, o surra en. Idan ko ɗum Allah hombirɗo ayon wiigo won hollugol ma awa tanaji e jarraboji kon ma heɓude kon ta sikku ko yer ko duwaɗa heɓude kon fow non. Ko tawde Allah ko yaafotoɗo, yurmeteɗo, yurminowo, ko ɗum waɗi si ko yeru koyi ɗon tu won ma e heɓude. Moƴƴere nden kadi, yer ko on ma heɓude kon ta sikku ko handugol ma e muɗum. Ko tawde Allah hino yaafo, hino yurme, waɗi si mo ɗa yeddude mo, kanko o moƴƴo e maɗa. Ko ɗum ɗo woni munasaba hombirgol aya on ɗo, "Wa huwal ghafurur rahim." Qul, wi'u, "Ya ayyuhan nasu," ko ono yo yimɓe, "qad ja'akum," ay ɗo, ay ko waynondiral, ko jama on fof na nodden. Gomɗinɓe e hefiraaɓe fof no hawti ɗi noddanduji ɗo. O wi, "Qad ja'akum," ko goonga ari on, "al haqqu," goonga kam, "min rabbikum," immorde ka joomi moɗon. Sikkitaare o ala. Ko ko ari on ɗo immorde ka Allah. Ko ko ari on ɗo immorde, ko ko ari on ɗo e yottinande Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗum ko goonga non, ɗum kadi e ka joomi moɗon iwri. Haray non ko piiji ɗiɗi, ko imma on jaɓi ma on salike. Jaɓiɗo on, jaɓuɗo on, ko on woni fewuɗo on. Saliɗo on, ko on woni ɓoyliɗo on. O wi, "Faman ihtada," kala wo on fewuɗo, "fa innama yahtadi," haray tabitino ko o woni e fewande, "li nafsihi," ko wonki makko kin. Kala fewuɗo, jaɓi pewal ngal, jaɓi l'islam on, jaɓi tawhid on, jaɓi sunna on, nafoore jaɓugol makko ngol fow ko kanko jeyi. Ka aduna ɗo, ngurdam newiɗam moƴƴan e nyande darngal, teddungal, towungal, mawnungal. Allah wi, "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Kala wo on golluɗo ko moƴƴi, o woni gorko, o woni sonnaajo, hara ko o gomɗinɗo, Allah wi, "Min wurnay mo ngurdam moƴƴan. Min yoɓa mo kadi njoddi makko nin ko ɓuri e moƴƴude kon ko o gollayno." Ko ɗo woni fewuɗo on, ko ɗum woni wondema ko hoore ma fewanɗa, haray ko ɗum marɗa. Ngurdam moƴƴan ka aduna ɗo, newiɗan ko alda e dolle aduna, e sattendeji aduna. Watti ɗum non aljannaji towuɗi ɗin nyalande darngal, e toro Allah yo Allah yeɗu en. Wa man dalla, kala wo on majjuɗo, kala wo on saliɗo, holli wondema majjere nden, majjuɗo on ko kanko suɓani hoore makko jokki ngol laawol ɗon. Kanko woni ko majjini hoore makko. Ɓaawo tawde ko ɗum wonno ko o muyana, ko o hoddirana. Ko ɗum waɗi wonde Allah askintina e majjere nden e muɗum kañum. Yudillu man yasha, wa yahdi man yasha, peewal ngal men. Wonde o askintinna e jooma muɗum. Faman ihtada wa man dalla. Fow muɗum ino selli, wona luutondiral. O wi kala wo on majjuɗo, fa innama yadillu alayha, haray tabitino ko o woni e majjude kon, ko e hoore makko kadi ruttoto, e hoore wonki makko kin. Ayaje sifa ɗum ɗo no ɗuuri ka Alquran. Wa ma ana alaykum, mi wonali non min e hoore moɗon, bi wakilin, ko mi fawtiɗo. Ay, golleji ɗi golloton ɗin, mi landitortake ɗi. Saragol on fewugol, Allah nangoyta lan fi ɗum. Mo jaɓi, ko hoore makko o jaɓani. Mo salike, ko hoore makko kadi o salani. Mo be meɗen ko ko waɗi kon landitoroyte. Qul la tus'aluna amma ajramna, wala nus'alu amma ta'malun. Woni, gooto landatake ko ya golli. Nyande danga mo be ko golli kon ko ɗum o landoyte fi muɗum. Wattabi', jokku ma yuha ilayka, kon ko hino wahyine e maɗa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtere nden tugga e muɗum, hino taari en, en fof e meɗen. Ɓaawo a noddude, feññinira ni, laɓɓinira ni, multira ni, jeejira ni, hulɓinira ko ko ari ɗo e kambaji, weltinira ko ko ari ɗo e fodareji. Mo jaɓi, ko hoore makko o jaɓani. Mo salike, ko hoore makko woni ko salani. Amma non an, jokku ma yuha, konko hino wahyine, ilayka, e maɗa. Wasbir, muññoɗa. Jokku diina kan. Ñiiɓa e sharia on. Muññoɗa, yondinoɗa. A heɓay yenneede, a heɓay yuweede, a heɓay aybineede, a heɓay letteede, a heɓay piyeede, a heɓay metteɗeji ɗin fow. A yiyay Allah no yedde, hara alaa ko wowɗa. A yiyay diina no jalkite. A yiyay Nulaaɗo sa sallam no yenne, no aybine, hara alaa ko wowɗa. Yiya sonna e maɓɓe no yenne, no aybine. Ndimuji maɓɓe no meme, hara alaa ko wowɗa. A yiyay beere no yare, zina no waɗe alanan e kene, hara alaa ko wowɗa, a mara ko wowla, a susta wowlude. Ɗum ɗo fow, Allah wima muñño. Wasbir, muññoɗa. Hatta yahkuma Allahu, ha Allahu on ñaawa. O ñaawa e hakkunde goonga e fenaande. Goonga kan hetta goonga muɗum, fenaande nden hetta fenaande muɗum. Sabu kanko Allah, wa huwa khairul hakimin, ko kanko woni moƴƴo ñaawooɓe ɓen. Ko jooɗi, ko ñaawi kon fow, ko Allah woni moƴƴo ñaawooɓe ɓen. Sabu kanko Allah, ka moƴƴuki makko, yani siforgol mo wonugol kanko woni moƴƴo ñaawooɓe ɓen. Gogo o hato ñina landagol ko no feƴƴi, himo andi. O hato ñina hay e huunde landagol, fow himo humpiti, fow himo andi. Watti ɗum kanko Allah ko siforɗo nunɗal, o tooñata. O tooñatama few. A yeddaali Allah haa Allah ɓeydane bakkatu. Wawata wonde. A yeddaali Allah haa waɗa moƴƴere, Allah yeddane nden. O saloma yoɓude nden. Allah watta ɗum. Walla tun sifori ni. Enen luttuɓe ɓen fof, si goɗɗo bonike ma, bonike ma haa moƴƴereji makko ɗi fof to a riway. On ko bonɗo haa boni, boni haa ñoli. Riway moƴƴereji ɗo mari fof. Pellet, hino ton moƴƴere ko o mari. No ton moƴƴere ko o waɗan ma, hay so ko naafiqiyaga, hay so ko fii hendagol ma, hay so ko ngantan o waɗan ma, o goɗɗo hibbanta colum fii haɓɓugol kum. Eh? Enen ko non siforɗen. So en yiɗi kadi goɗɗo haa hay boneji makko goɗɗi feltuɗen ko goonga, en surra e ɗon. Imma yedden ma waɗen mof ma fanayo wole. Nun ɗa ɗuuɗa. Allah non kañum ɗum ala. A yeddaali mo haa o yeddane moƴƴere, o yoɓete nde. A yeddaali mo haa o ɓeydane ni tun bakkatu. Wawa wonde. Ko waɗɗa kon fof kadi himo andi. O faljata, o fayata, o yejjitata. La yadillu rabbi wala yansa. Allah o yejjitata, o faljata, o fayata. Jilɓantamo kadi. Idan, kanko Allah, on siforɗo non, ko kanko woni moƴƴo ñaawoɓe ɓen. Ɗo hay wiyataake ɓurɗo moƴƴude ñaawoɓe ɓen. Ko wiyete ko kanko woni moƴƴo ñaawoɓe ɓen. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo faamin en diina meɗen kan faamu selluɗo, yo waɗu en jeyaɓe yimɓe Alquran, o okka en joddi deftere makko nden janngugol ɗum e faaminagol ɗum, o newinana en gollitirgol, o jaɓana en ko reweten mo kon, o yafano en denndanangal bakkatuji meɗen, enen e mawɓe meɗen e denndanangal karmokoyɓe meɗen. Qul, wi'u, unzuru, ndaare, madha fi samawati, ko honɗum woni e ɗi kammuli, wal ardi, e ka leydi, immorde e tagooje. Wa ma tughni al ayatu, aayeeje ɗen non, maandeeji ɗin ɗi nafata, wan nudhuru, kañum e waajuuji ɗin, an qawmin, wonande yimɓe, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Fa hal yantadhiruna, yarli ɓe hino habbi, illa mithla ayyami alladhina khalaw min qablihim, si wona sifa ɗin ñalɗi feƴƴunooɓe ko attiiɓe. Qul, wi'u, fantadhiru, habbe, inni, no min, ma'akum, miɗo wondi e moɗon, minal muntadhirina, ko mi jeyaaɗo e habbiiɓe. Thumma, refti, nunajji rusulana, men danda nulaaɓe amen ɓen, walladhina amanu, kañum e ɓen gomɗinɓe. Kadhalika, ko wano non, haqqan alayna, goongi e hoore amen, nunjil mu'minin, men danday gomɗinɓe ɓen. Ko wano non waɗɗori e hoore amen, men danday gomɗinɓe ɓen. Qul, wi'u, ya ayyuhan nasu, hey kono yimɓe, in kuntum, si woni on laatike, fi shakkin, hiɗo e sikkitaare, min dini, e diina an kan, fala a'budu alladhina ta'buduna, mi rewata ɓen ɓe hiɗon rewa, min dunillahi, ko wona Allah. Walakin a'budu, kono ko woni miɗo rewa, Allaha, alladhi, on, yatawaffakum, mo hino ƴettita on. Wa umirtu, mi yamirama, an akuna, nde mi laatoto, minal mu'minina, jeyaaɗo e gomɗinɓe ɓen. Wa an, ko woni, aqim wajhaka, ñinnu yeeso maɗa ngon, liddiini, wonande diina kan, hanifan, wona wotinɗinɗo. Wala takunanna, wota laato dey ko satti wo, minal mushrikin, jeyaaɗo e ɓen shirkanooɓe Allah. Wala tad'u, wota rewu, min dunillahi, ko wona Allah, ma la yanfa'uka, kon ko nafatama, wala yadurruka, lorratama. Fa in fa'alta, si woni a waɗi, fa innaka, haray tabitino an, idan on say, min adh-dhalimina, ko a jeyaaɗo e tooñuɓe ɓen. Wa in yamsaska Allahu, si woni Allahu on meminirima, bi durrin, lorra, fala kashifa lahu, alaa ko hino itta kan lorra, illa huwa, si wona kanko Allah. Wa in yuridka, si woni o faalanama ma, bi khairin, moƴƴere, fala radda, alaa ko hino rutta, li fadlihi, ɓural makko ngal. Yusibu bihi, himo meminira ngal ɓural makko, man yasha'u, on mo o yiɗi, min ibadihi, e jeyaaɓe makko. Wa huwa, ko kanko woni, al-ghafuru, on yaafotoɗo, ar-rahimu, on yurminowo. Qul, wi'u, ya ayyuhan nasu, hey kono yimɓe, qad ja'akumul haqqu, gomɗi ari on gonga kam, min rabbikum, immorde ka joomi moɗon. Faman ihtada, kala wo on fewuɗo, fa innama yahtadi, tabiti ko o fewani, li nafsihi, ko wonki makko kin. Wa man dalla, kala wo on majjuɗo, fa innama yadillu, tabiti ko o majjani, alayha, ko wonki makko kin. Wa ma ana alaykum, min mi wonali e hoore moɗon, bi wakilin, ko mi fawtiɗo, ronditiɗo. Wattabi', jokku ma yuha ilayka, kon ko hino wahyine e maɗa. Wasbir, muññoɗa, hatta yahkuma Allahu, ha Allahu ñaawa. Wa huwa, ko kanko woni, khairul hakimina, moƴƴo ñaawoɓe. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.